waɗino wuro woto eɓe ndewanno ko lekki comme no alla eɓe cujjan ɗum eɓe ñaago ɗum muusi gorko goto jiyaɗa alla no feewi o wi ko kelo lekki ki seytani faddimo e mbadi nden seyɗan wi an kam musiɗo holko tagma laawirade ni haɗa laawi haɗa sehi o wi komi kelo kiiɗo lekki ka Allah tabaraka wa taala tan foti rewede seyɗan wi an kam ɓeyde arewan lekki wopo rewoɓe ndew o wi ala komi kelo lekki ki sabi dewal ko Allah tabaraka wa taala tan heriri ɗum seyɗan wi argami haalanma ko ɓurɗum mbasa helde joni kalde pinɗa gandanɗa horma subaka tan ma taw minkelleji ɗiɗi kanŋe bi mana kalis less jagna e makko ɗum ɓuuri alors gorko o jaɓi subaka nde o fin foof o taw minkelleji ɗiɗi kanŋe less jagna e makko o wori noon hawon yontere tan o natti tawde ɗon haydara gorko o laawi wi koko ruftoro ene heloyi o ari ha gandanɗa hoorema lekki o ɓadi lekki seytan o feeñinimo o wi ko kelo seeɗan wi a helta a felta a helta ɗum o wi ko kelo Allah waɗi seeɗan wi a helta eɓe nanguidiri seytan o gandanɗa hoorema rondima ha dow fukkimo e leydi fiima hawdare maadi jaggimbo ɗeɗɗimbo wi en warambo wi an kam mala anda ko min on huli on ko min on seytane ay golto lawol no garnaɗa nde haɗa wondi e kulol Allah haɗa wondi e imanagal Allah en wondi e ma ɗum tagi mi wawana noon joni noon ka garɗo gandanɗa hoorema Allah wondanima garduɗa tan sababuni a natti tawde min kelleji kanŋe ɗi gaddannomi ɗi ko ɗum ɗo tagma arde ɗoyede ɗum tagi polmami ɗum tagi Allah tabaraka wa taala en wi wote ƴette ayeje Allah ɗe oɗon cottir ɗum taw ko kalisal bolle tuuɗi bi mana so yi an neɗɗo o ko porɗa haalde tan kaldira ɗum saabi Allah woto jaab goɗɗum faddoma wona jooɗi wona goɗɗum ya haaldir saabi Allah Allah yo gandanɗa hoorema onon yimɓe gande koye ko joguiɗon ko joguiɗon ko fof ko gasata haalaɓe ceer Allah tabaraka wa taala koko jogui ko kañum woni ko heddoto ko kañum woni gandanɗa hoorema ko duumoto ɗum tagi Allah tabaraka wa taala en haalton e suratul nahli ha joni o wi kanko Allah tabaraka wa taala mo yoɓ yimɓe ɓe gandanɗa hoorema taw ko muñɓe jaaɓi rewde Allah jaaɓi fawade e ko Allah tabaraka wa taala yamiri ko ma Allah yoɓi ko ɓuuri moƴƴude gandanɗa hoorema Allah wi noon gandanɗa hoorema kala golluɗo moƴƴere foti ka gorko walla ka debbo taw aɗa gonɗina Allah Allah wi gandanɗa hoorema mamin gurni gurdam taw ɗam ganduɗa ko moƴƴam no fewi kadi mamin jobdi nde gandanɗa hoorema ɓurni moƴƴude e gandanɗa musidɗo aɗa ñaaga nde mbasta yejjirde wadde abonné e chaîne amen YouTube bel so vidéo ji amen goɗɗi kesi ngari mbawa yettadon